Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Musidɓe an ka diina e ka enɗan, on salminaama, on lanndaama, so tawi hiɗon e jam. Kala ka wawɗo wonirde e hoore leydi Allah ndin. Aray ko musidɗo moɗon on ka diina e ka enɗan, Abdallah Diallo Bruxelles. Min salmini on salminaango l'Islam, salminaango yimɓe aljanna ka aljanna. Miɗo tori Allah yo Allah waɗan on fop moɗon hara ko on jeyaaɓe e yimɓe aljanna. Haray inchallahu min lanndike so tawi hiɗon e jam. Si tawi vacances ji ɗin ton hino feƴƴude e jam, menen ga ko alhamdu wa shukru lillah. Haray fewndo kadi Allah yiiliri men kadi meɗen hewtiri Hollande, Amsterdam. Haray inchallahu meɗen ka werde ɗo ka hôtel ɗo. Menen e ɓeynguure nden inchallahu fii yaltugol surtina seeɗa. Ɓay haray ɗum ɗon haray koko lannda, koko yiɗa kadi. Haray si tawi goɗɗo woni e nokkuure hitaande hino janngude fayɓe ɓen, haray ɓe haana kadi sottineede ɗon seeɗa, yaha nokku goo yi'oya goɗɗum goo, ɓe heɓa ko ɓe fillitoyo, ɓe heɓa ko ɓe maanditi kadi, inchallahu, si lekkol on udditi. Haray men hewti, inchallahu, ɗo jooni ka Hollande, Amsterdam ɗo. Meɗen waɗde ɗo kadi balɗe ɗo kadi, inchallahu, men rutto kadi e nder Bruxelles kadi, si tawi men yiltiroyo kadi haray e nder Espagne, Madrid. Haray baabiraaɓe e neeniraaɓe, inchallahu, men alaa waɗirgol ɗum ɗo fii faandagol goɗɗum goo. Ko fii yen fow meɗen yen wakkilo fayɓe ɓen surtina seeɗa. Wallahi summa wallahi, sa waɗaari lekkol non a waawata anndugol, faamugol nde yewtere ko mi woni e yewtugol ɗo. Kono paykun haana kun jannga lekkol haa lekkol on ferma, kun paasa kadi ka lekkol, kun jotto e on nokku ɗon kadi haa lekkol uddita, kun fuɗɗito ɗon kadi, hara o yahaari o surtinoyi. Miɗo toro en fow neeniraaɓe baabiraaɓe sabi Allah. So yii men yehii Paris, men waɗii vidéoji, men waɗii khutubaaji, men waɗii vidéoji, on tigi ardi ɗo waɗde vidéoji, na hollugol mantaare few, na fii jogal feere kadi, kono ko fii suusingol mo be. Si tawi feere ma nde waawata permettude nde hitaande ɗo, naɓgol ɓe Lagine, naɓa ɓe Fuuta Jaloo ka meɗen, ɓe yi'oya toon siɓɓe maɓɓe, pati maɓɓe, neene baaba, neene kaaw, kaawiraaɓe, bappiraaɓe, yaawiraaɓe. Si tawi ɗum ɗo waawata newaade, ɓayle waawata newaade hitaande be hitaande, kono yo on tigi organise e nder duuɓi ɗiɗi ɓe ka tati, on tigi naɓa ɓe. Si ɗum ɗo waawaari marsugol, haray leyɗe Porto ka wonɗen ga, nokkeeli goo ton yo on tigi jinndinɓe, ɓe surtinoya seeɗa, ɓe yaha ɓe yi'oya vision ji goo kadi, ɓe yi'oya woɓɓe goo kadi e nokkeeli goo kadi. Wallahi haray ɗum ɗon kadi ko ganndal goo kadi. Toɓɓere nde mi yeetotoo on nden, si tawi yehi haa lekkol on udditoyi, ka lekkol on udditoyi ho hannde kadi, madamɓe ɓen e musiɓɓe ɓen fow ka lekkol, ɓe lanndoray fayɓe ɓen fow gooto gooto. Ko honto waɗoyɗaa vacances ma on, ko honɗum feƴƴinɗaa e vacances ma on? Mo bee lanndoto. Madamjo on wowlay, musiɓɓe ɓen wowlay, élève ɓe ɓen kadi fow mo bee racontoray gootum gootum. Minen ko ɗum ɗo men waɗoyi, men yehi ɗo, men yehi ɗo, men yehi Tour Eiffel, men yehi ɗo, men waɗoyi ɗum ɗo, Champs-Élysées, men yehi Lagine, men yehi ɗo e ɗo. Jooni noon si tawi an paykun maa kun hay nokku kun yahaari, haray ɗum ɗon labaaka few. Ɗum ɗon addanay mo choc ka ɓernde makko, o wowli o wowla. Jooni noon musiɓɓe julɓe tedduɓe, si tawi mbuuɗi ɗin hino ɗuuɗi, naɓugol ɓe ka meɗen hitaande be hitaande, kono ɗuuɗe mbuuɗi ɗin ɗuuɗa, ƴettugol ɓe naɓa wona ɓe Paris, ma ɗum Espagne, ma ɗum Hollande, ma ɗum Angleterre, ma kala ka fayɓe ɓen faala yahugol. Si tawi ɗin ɗon fof haray hino satti, awa ƴettuɓe naɓon ɓe ka parc ji o may, ñallida e maɓɓe ton, fijon ton, nenejo wo, babajo wo. Sina ɗum kadi foire ji ɗin kadi fuɗɗike kadi, ƴettu fayɓe ɓe yahon ka foire ji. Haray na yen ndaar, on anndi leyɗe ka wonɗen ɗo, haray no metti fii moƴƴa. Foire ji ɗin ton a yahay ton piiji gon ton woto hara ko Allah yiɗa yarlaaki. Kono fayɓe ɓen ko ɗo, ko leyɗe ɗo, ko ɗo ɓe woni ko ɓe wuuri. A ho yahay naɓaaɓe hollaaɓe haa gayna, ɗum ɗo hino moƴƴi, anndi ɗum ɗo moƴƴa, anndi ɗum ɗo no moƴƴi, ɗum ɗo anndi ɗum ɗo moƴƴa. Imaamu Shafi'i ɓe inni, "Wa ta'allamtu sharra la li sharri, walakin li kay attaqihi, wa man lam ya'lam sharra min al khayri waqa fihi." Wo o janngi fii bone on, wonaa fii yo waɗu ko boni kon. Kono mo senndiniraali ko boni kon e ko moƴƴi kon, o yana e nder ko boni kon. Fayɓe ɓen, sa ƴettaari ɓe naɓu ɓe nokkeeli, ka ɓe wona janneede ɗon ka lekkol. E hille ɓe wowla fii muɗum, madan hoy koye naɓoyay ɓe ton, kamɓe hara an yiɗɗa yiɗa, hara ka lekkol ɓe wuri ɓe yaari. Jooni non an nenejo on, en babajo on, si a naɓaari ɓe, holloyɗa ɓe ɗum ɗo hino moƴƴi, ɗum ɗo hino moƴƴa. Goɗɗo goo naɓoyay ɓe ko holloyta ɓe ɗum ɗon fof wondema haray ko hino moƴƴi. Haray moƴƴana en ka diina. Ɗimmun ɗum kadi, wono fayɓe woni janngirde ka lekkol non, ko ɓe woni janngude kon, ko si ɓe arti, nde haani lanndaade ɓe ko honɗum e honɗum woni ko ɓe janngoyi ton. Goɗɗum gon ton sansaɓe ɗum ɗo non, awa on janngi ɗum ɗo, kono ɗum ɗo moƴƴaaka diina ma. Paykun kun heɓa version ji ɗin ɗiɗi. Kono so en accidiiɓe e tun, haray labaaka few. A yiyay ɗo jooni ga, laamu ngun hino yoɓi ɗo goɗɗo fii ƴettugol fayɓe meɗen naɓoya ɓe hollugol ɓe statut hun aaden gooto pet, expliquana ɓe ɗum haa ɓe faama ɗum ɗo. Si ɓe faami ɗum ɗon, enen ɓe faamaari hay e huunde e yimɓe meɗen. Haray labaaka. Hiɗa yi'a ɗo fayɓe meɗen ɓe wonɓe ka janngude ka lekkolji ɓen ɗo, hara sa lanndike ɓe, so tawi ko fii ballon hara hiɓe anndi, so tawi ko fii histoire leydi hara ɓe anndi. Kono no fanɗi haa fanɗi ɗo ko mooɓata ɗo paykoye meɗen ɗo, innaaɓe ɗo, yo ɓe wootane ɗo Al Khulafa'u Rashidin. Hay so tawi ko lontiiɓe ɓen nayo, Abubakar e Umar e Usman e Ali, yo ɓe wowli ɓen ɗon par ordre. Ko hombo adi lontaade, ko hombo hikki ɗon. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ko duuɓi jelu woni Makka ma ɗum Madina. Ma ɗum yo ɓe wolaniima al asharatul mubashsharina bil janna, sappooɓe weltiniraaɓe naata e aljanna ɓe, yo ɓe wowli ɓen ɗon. Na fuu waawata, minata ala e fayɓe ɓen, ko haray hino fanɗi. Jooni noon, si en anndinaari ɓe culture diina kan, en anndinaari ɓe culture meɗen, en anndinaari ɓe finatawaaji meɗen ni, en accidii ɓe tun e ɓee ɗo, hiɗa anndi, miɗo anndi, pellet hiɗa anndi mo ɓe men no seediti. Wonɓe en ne'ande ɓen, wonɓe en jannande ɓen, haray ko ayɓe diina, ko ɓe yiɗaa few. Ɓe yiɗaa ɓanndu maa ndu, ɓe yiɗaa diina ko jokkuɗaa, ɓe yiɗaa culture. Mo ɓe no yiɗi yo culture muɗum e finatawa muɗum, hara ko ɗum no woni ko yalti, ko ɗum no woni ko jaali. Jooni noon, si tawi en accidii ɓe fow, enen en concentrike tun si mbuukoy koy kupaama, hara ko ɗum ɗon maapotoɗen. En ƴettaari koye mbuukoy ɗon kadi wallitiden ɓe fii yo ɓe heɓu goɗɗum ka hoore. Ɓe yahataa ka meɗen, en jannataa ɓe fii meɗen. Seede mum ndaare fewndo fayɓe meɗen buy wonɓe ga, no fanɗi mo yiyata hino yiɗi hippagol puuto. Yiɗaa few, ɓe anndaa fii honno. No gasa no woodi buy e meɗen ɗo haa hannde joɗɗinaari payko muɗum yeetiiɓe ko honno woni histoire fii puutooru. Honno ɓe yiɗirta. No woodi kadi buy e kadi jooni ɓe yiɗaa hippagol basin, ma waɗugol leppi, ma sifa ɗum. Ko fii honɗum ɓe yeetaaka fii muɗum, ɓe anndinaaka valeur muɗum, ko haa honto woni ko ɗum hetti. Neɗɗo fof neɗɗo ko carte d'identité e hoore muɗum. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, so yii meɗen wowlude, wa ma ala rasuli illa al bala, ko yottingol. Ɗum ɗo kadi haray hino tawa e diina. Yo on tigi surti seeɗa. Neɗɗo fof neɗɗo hiɗa préparade miɗa yaade voyage. Surtinay hoore ma nden seeɗa. Ɗe leyɗe porto ko leyɗe stress. Yimɓe maayi stress e facture ji e problème ji. Wonde surtin seeɗa, yaha yi'oya yimɓe ko waranaaɓe woɗa yiide ɓen. Yaha e nokkeeli ko waranaaɗi woɗa yahugol ɗon. Yaha e place ji joɗɗa ndaara nature on. Immoɗa yaha e piscine ji fubboɗa. Yalta ka cuurum ma ka ɓiƴiɗa ɗum hitaande. Yaha ƴetta mbuɗum lowa hôtel. An e maɓɓe jooɗo ɗon fijon ton. Ɓe sanza climat seeɗa. Hara ko ɗum ɗo ɓuri e labeede. Wata yeggitu enen mawɓe fayɓe ɓen. Fayɓe hino handi andi droit ji mum fof e devoir ji muɗum. Hiɓe andi mbuuɗi ko wonɗen e hendaade kon hara ko fii maɓɓe. Si ɓe ala yiwde hay nokku hiɗen utilise ɗi, ɓe añoyay en. Hara le kadi ko enen waɗi. Mi torike Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allahu newnu vacances ji ɗin fof ɗi feƴƴa e hoore jam moƴƴere. Fayɓe ɓe naɓe vacances ji ɗin, ɓe naɓe ka parc ji, ɓe naɓe ka foire ji, ɓe jindine, ɓe sanza seeɗa. Yo Allah waɗu barke e fayɓe meɗen ɓen, waɗa barke e ɓiɓɓe julɓe ɓen fop, ya rabbal alamin. Ɓay tun du'a wonɗo e setejo, e seteyagal ko jaaboto. Meɗen iwi ɗo ko ɓe yahi ɗo ɓuri plus de 300 kilomètres. Mi torike Allah, yo Allah ittan kala jooma andeji ɗin, andeji muɗum ɗin. Fayɓe meɗen fop, yo Allah fewnan en ɓe hoore laawol Islam. Yo Allah waɗu ɓe ɗoftiiɓe nene e baaba. Yo Allah waɗu ɓe teddinɓe nene e baaba, ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kasira. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Bonnes vacances.